musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique so daneri filtima ɓaleri buuɗal yurmeende fere feeña windere feñjay ɓataake bindaɗo mawbaare nogase nayi duujal hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase ɗiɗi ɓataake men ko faate cariika. En calmini dendagal bandiraɓe kala en ñaguima duwaw en duwima nde jomiraɗo ɓeydanten jaam e cellal e kisal e yajede. musidɓe tedduɓe eɗen gandi oɗo saaha mo gonɗen leydi sénégal ha tenti lamorgo mum dakar ene heewi caɗele guila e wargoji ha e guyka ha e gueɗe goɗɗe kala jagorɗo gueɗe nder leydi tambiɗo kisal ɓiɓɓe leydi ndi hanki yaltini numéro ngam hollirde kala janaɗo walla kala joguiɗo haaju keñoriɗo e nder leydi ndi kala yo noddu oɗon numéro kalɗo gonɗa gendarmerie walla police ma notama ko ɓuuri yawde mbatta ko goo ɗiɗi tati 1 2 3 ni numéro o foti 1 2 3 goo ɗiɗi tati sa noddi o numéro kalɗo gonɗa e nder leydi sénégal caɗele mbawɗa jogade kala maɓe jettoma ko ɓuuri yawde. yontere yawtundeya suudu men yewtere suudu men to Walfadjri eɗen gandi ko kala alet duuɓi ɗiɗi joni duuɓi ɗiɗi ko Allah waɗi en eɗen goni Walfadjri eɗen jogui toon émission timmuɗo eɗen jogui toon journal timmugal ngal 30 minutes kono kadi eɗen ngakki yiide bandiraɓe men ɓe no feewi bandiraɓe men fulɓe eɗen ngakki yiide ɓe tigui tigui e nder kala fannu noon bawɗo wonde ɗum noon mboɗo wawi wiide on tan musidɓe tedduɓe jewte batteɗe kala waɗante ko enen ko ha ɓuuren layde ha ɓuuren yajje kono kala yewtere wattede janggo jaam so tawi on jiyani baɗowo one waɗa woto namdoɗe ko saabi o deƴƴi ɗum kam en ɓooyi haalde ɗum yo Allah rokku men nande e famde ko wona ɗum ko kalɗo gonɗa e nder leydi ndi sa noddi nden tonggode caɗele ɗe joguiɗa kala maɓe jettoma ko ɓuuri yawde kono kadi yontere yawtunde en bisminoma sapeur pompier ji taw ko debbo e gorko fulɓe woni caporal Mamadou Oumar Sy ne wonde caporal sohna faati ka en nani koɓe kaali toon ko jewtiɗe mabɓe ɓe kolliti wonde kamɓe ɓe meeɗa tardude nottade so cumu waɗi walla so caɗele mbaɗi to banggue sapeur pompier kagal ko neɗɗo noddowo ronkata famminde ɓe ɗo heedi ɗo on nodda fuɗɗo famminde tan kuppa ɓe donka andude ɗo cuumo waɗi walla ɗo caɗele ɗe mbaɗi aɓe ñaagui noon kala mo ene nodda yo tinno ƴettatamum fammina ɓe ɗo woni ɗo haɓe paama ɓe mbawa arde ko ɓuuri yawde aɓe jogui motoji aɓe jogui pop aɓe mbawi yettade joni ko ɓuuri yawde. musidɓe tedduɓe ko ɗon jaraten docteur Abdourahmani Ka Gajjel Ka waɗi baɗal manggal so wiyama jayde Walfadjri pulaar haaltake en diwi ɗon kam jeeyi sababu hannde duuɓi ɗiɗi ne haale émission timmuɗo kala alet journal timmugal ngal 30 minutes kala altina ko enen goni ɓe notaki kono kay ɗo wiyano haalitake foof o waɗi haalama kono ko enen goni ɓe garani ɗum noon mboɗo heewi wiide saaha kala mi anda ko jiɗɗen ɓayde min kam mi andi won e men en ganda ko jiɗɗen hankkadi min ko heewi natti tampindemi musidɓe tedduɓe holno mbatten ko alet jewtuɗo hen no woni nogase ɗiɗi en bismima toon miss Fatim Gueye ne wonde musidɗo men Amadou Moussa an to Walfadjri kanko miss Gueye eɗen gandi ko miss labaɗo 2014 kono noon umminimo ko haɓade heesal saabu eɗen gandi heesal bonni rendo men bonni rewɓe men bonni bandiraɓe men rewɓe bonni kala ko ɓandu jomum ko nguru ngu ñamata ko neɗɗo o ñamata ɗum butelel tokosel hande mo jiiɗa kala ɓandu mum boni soɓe ñantima ɓe kewi ko suddude koyɗe ɗe ɓe ko cudde juɗɗe saabu jomum hankkadi natti yodde natti fewde holko jare ɗum ala no mbatten noon ko nden yewtere min dokkata mon musidɓe mande juut noon mande won waktu no woruno kono kettoɗon musidɓe tedduɓe miss labaɗo bisimilla maɗa Amadou Moussa bisimilla maɗa
ñimi ɗo so mi naati e Matam naatan ko inde hoore fonde ɗon noon jaami ha miss région de Matam gañimi wonde miss noon hewɓe cikkat ko hunde bonde ala par ce que min wiyata toujours bonɗo ko Allah waɗirta ɗum hono noon moƴƴo kadi ko Allah fewnata ɗum donc affaire miss wona hunde bonde a andat hoore ma tan ganda ko jiɗɗa aussi par ce que min woni miss har kemmiɗo yettere Allah ene la ɗum mboɗo ñaago Allah jomiraɗo kadi yo Allah ɓeydanam kadi ɓeydana julɓe fof rewɓe Allah jokkoɓe endam bonnani jangdam bonnani kadi ko jimmi adunam machallah somi ƴetti miss kadi kañum addiyam har kemmiɗo hen eɓe mbi affaire miss ko jondam walla jolɗude walla goɗɗum e tout ari jool yooɗa taw jogaki hakkillo wonde miss ko hakkillantagal d'abord ko ɗum ɓe guidoto darde ha par won culture générale o a wawa wonde miss tawa janggani ɗum wawa wonde ɗum tagui no hewɓe ne jawodira miss e mannequin hewɓe ne jawodira miss e mannequin donc miss noon ko ma jangga jogoɗa taille gona naturel jogoɗa hakkille kadi aussi mannequin noon aɗa wawi wasa janggude aɗa wawi wonde neɗɗo dabɓo mbaɗa ɗum aɗa mannequin aɗa ñaaƴa hono no miss ni taw wona ñaƴgol miss e ñaƴgol mannequin ni wona gotum par ce que mannequin yawat miss a ñaaƴa jarata ko sees ko booti woni jondam ma jaltinta ko wone ma ko ɗum jaltinta physiquement ni no yirete ni ko ɗum kollirta ɗum jarta ko sees jiiɗa e mannequin moom kañum yawat yaadumum yawat te toujours watta sourire c' est à dire mosata kono miss toujours hay sene waɗa démarche wona koye mosde ko yaltina jondam muɗum manante kolliro comci kañum ɗe jiiɗa fof ken tummini hakkadi ne ñirɓiɗi tan en yahatan aɗan toñmi Amadou ko haalɗo e hoore fonnaɓe ko ko haale jaaba liduɓe naaɓe jaaba dehle naaɓe kam fo en calminiɓe nde tawno hoore fonde ko yimɓe woodaɓe ha fenma asde balla ha fenma wuuro mawla jakiri en ha fenma añameji ha yetti to men ha yetti ndulmaji demme ndulmaji funeɓe ha fenma Matam ha yeehi Hammadi Hunare so mbi Hammadi Hunare mi miijo buye so nde tawno neɗɗo baɗɗo fayida sehilma tigui ceerno Amadou Moussa haade mi arde maɗa taw won gueɗal gotal sa yi oɗo debbo pullo ne jooɗi ɗo henna ko adi foof mbadi ndi ne yooɗi balwol ngol ne yooɗi machallah so tawi en cuusi wiide noon ɗo yooɗi tan gorko makko yaafo hen kono ne yooɗi sanne min mala gorko de bon min kalami koto banggue rewɓe to kalami koto banggue rewɓe mbaadi ndi ne yooɗi machallah no mbaadi ndi wa yodde ni a tant que suka jangguɗo ha rewi collège en rewi ɗo hol feere nde dañƴa ha aduna natani e ma ƴettuɗa oɗo mbasɗa ƴettude oɗo image eyi yettere Allah e nelaɗo muɗum par ce que no mbiyatmi toujours no Allah tagirmani ɗum mbanmi hoore mbimi no Allah waɗiri jomum foof yo yettir ɗum jomiraɗo par ce que so Allah waɗima boɗejo ko noon o tagirma oppir hono noon min ko ɗum mbannomi hakkille guila mbiɗa famɗi ten anduɓen foof ene gandi min ni tan meeɗi andirden meeɗa bonnude ɓandam walla waylude hooram meeɗa ɗum noon yaade e yam ha ganduɗa hoorema ƴettumi initiative on kadi mbaɗanima artu hen mami artu hen tigui rigui nde tawno eɗen gandi kanko Fatima Gueye oɗo henna kanko foof e wonde miss labaɗo o rutti kadi o darani haɓade ko jiiton ɗo henna ko e nder image mon nde tawno eɗen gandi ɗum ɗo ka hay sa yi ɗum tan hay sa yiɗi yarde ndiyama haytat deke joom suuma walla bane debbo so addinima ka sata walla goɗɗum sa yi ɗum tan sa renaki a hoore maɗa a yolbat ko hunde hamnide ha ɓurti ceerno Amadou Moussa hen ma en gartoy hen kono garten hannde ko oɗo saaha mo gaɗe eɗen gandi aduna o heewi Ganna Gueye mo jiiɗa fof ne haala Ganna Gueye ten hannde e nder Sénégal o wonti kadi hannde neɗɗo mantiniɗo e nder julɓe ni en jii won araɓeɓe julɓe ni mbaɗi vidéo ngaji ne kaala makko haala jooɗka mbaɗka fayida holko mbaɗa artande men Ganna Gueye ko sariɗo henna ko merci Abdoulaye Saar a jarama kadi en beltani Fatima Gueye wannan mi heeɓi fartange wawde joddade e makko e plateau taw ko min ɗoyi plateau kanko e Miss Matam sikko 2019 foti wonde walla 2020 woni 2019 foti wonde woni biteɗo Bella Sy donc on tuma nde namdimiɓe nde tan mi andi darde mabɓe mi andi kadi koɓe gummini ko no mbiɗani ma en garoy hen ma on garoy hen so Allah jaaɓi donc ko wadde mo félicité e darde nde ummani nde won noon heewi ɗo rewi ɗo waylo acca trace bonɗo en jii ɗum en jiiti ɗum en nani ɗum en nanti ɗum kono kanko nde rewi ɗo nde o nanguiri ɗum ko ɗum damal ɓamtare pour kadi wallude yimɓeɓe ha mbawa vraiment hebde ko cohli ko mbasa wasde dañde ko jiiren ɗo nane ko woni ɗin image uji ɗi ganduɗa ɗi ko image uji bonɗi mboɗandima en ngal hen ko ɓuuri yajde kono ɗum ko namdiɗa ko Idrissa Ganna Gueye hande kala kalɗo football alay sago kala Idrissa Ganna Gueye Idrissa Ganna Gueye noon ko ɓiɗɗo leydi Sénégal najo kadi ko baɗɗo gueɗe mantiniɗi vraiment e équipe nationale du Sénégal haala ka woni ko alhaali ko wiyete ñalawma kaɓatoɗo homophobie
homophobie woni ko kala hitande mi sigi fonno wonde ko altini ɓennuɗo ɗo en no windere nde kala ina daro ina mawnina wonde yimɓe haɗoɓe fodde gorkati debbati en walla debbati gorkati en woni communauté LGBT Q plus ko noon ɓe mbiyete e on tuma noon leydi France kañum suuɓi ko 37e journée woni avant dernière journée e championnat o pour wadde ko wiyete ko coloré on ɗon drapeau LGBTQ plus waɗa hen inde mabɓe ɗe windire ɗum jour ɗi ɓorno pour ɓenninde on message yo aduno haaɓa ko wiyete homophobie woni dariɓe ene cali hokkude ɓen ɗon yimɓe foddeji mumen kanko Idrissa Gana Gueye nde o yi o tawi inde makko ne waɗa confusionné ene winda hen on ɗon couleur LGBTQ plus e numéro makko o wi ko kanko o juwani c'est normal omo jogui fodde e hattan e mbawa ko wawde wiide o juwani pourquoi par ce que nde o ari nde Paris Saint-Germain omo signino contrat o ɗum ɗon ala hen a wiyaka wonde attention e nder hen windaka wonde e 37e journée championnat o eɗen ɓorno on ɗon drapeau aɗa yaadi hen eey a yaadat hen ala ɗum ɗon alano e contrat o donc aduno yettime nokku moni foof ne foti hormade ko goɗɗo on hormi ko c'est à dire ngan leydi France ɗum ɗon haawi hen seeɗa Abdoulaye Saar to banggue France to banggue France dartoɓe ne mbiye ko pays laïque pays laïque woni ko kala ko gadduɗa ene wawi toon ɓendude ene jaaɓe sa addi ko gadduɗa ko ne yaade France naaɓe ɗum koko jaɓete ko gadduɗa ko annen ko jomumen gaddi ko anne alay saago jaɓa ɗum kono noon woto bonnit ko hay goto ko yaɓɓu tan an ko jaɓɓuɗa ko mbir sikki hay onon seere mbe on mbi Allah ne haale ɓuurani ne wiya lakum dinukum waliya din moni foof yo rew ko rewi ko wasa herƴinde haydara e golle goɗɗon mais nde wi noon nde en jonnani réaction presse française windoɓe mum saktoɓe mum filmoɓe muɗum ɓe ndewi haɓe gandi wonde o salori wonde ko kanko yiɗa ɓornade on waɗan ɓen ɗon ko wiyete ko publicité joni noon ɗum addi caɗele windama haalama ha tampama te fotano wonde vraiment par ce que leydi wani no France nde o wino nde woni ko raison personnel tan yooɓe gaccinmo hen en jii noon no wawno wade foof soutien woni ballal umrade ga e Sénégal e yogo e leyɗele haali joni arabe aussi kañumen ne gaari hen donc en ɗeɓi hawnade seeɗa par ce que club Paris Saint-Germain o eɗen gandi woni toon ko Nasser El Khalifi ko ɓiɗɗo Qatar najo on ha joni haalani hen par ce que en gandi on ko déjà ko julɗo donc haalani hen woni ko ɗum firti Allah waɗi hanki match mabɓe dernier journée o en jiiwiteɓe les ultras woni supporteur ɓurɓe mantinade toon to Paris Saint-Germain waɗi soutenir Idrissa Gana Gueye ɓe kolori wonde aɓe jaadi e darde nde o dari nde donc heewɓe noon mbiyatno beele ɗum jogorani bonnude e to banggue carriére makko beele o jogorani riwede to banggue contrat gueɗe mbaɗi noon mbiyeten ko ala so hay so tawi mo jogori riwede ne so tawi o riwama droit ji makko hokke ɗum ha timma kono sababude wasemo woni salade ɗum nde ɗum hattamo ene wayno adanta bonnude haydara to banggue gonka makko football e ko nandi hen par ce que wona ngol ɗo wona nde hitande tan woni ko salino hay en 2019 o salima ko wayni mais nden waɗiraka médiatisé hono no waɗirno hannde ni ceerno Amadou Moussa ɗum ɗo ko hunde lattude nde tawno eɗen mbawi jangguinde suka men tan nde mbawata tigui rigui jogade ndimago saabu ɗum ɗo henna vraiment ko jogade ndimago kanko fof e wonde guegueyo ɗo henna o marque bi c'est vrai ana haali gonmosa guillade ko ɗum woni ko jeera o welti hen kanko foof e wondi ɗum min mbimi hannde o woni darogal walla nde suka men ha tenti Afrique naaɓe yaaɓe toon saabu eɗen gandi Afrique enen to banggue men ɗeɗo gueɗe en ngala hen haaju hay seeɗa haade makko dañde ɗen caɗele e lewo waɗino hirande mawde taw wonko yiiɗi umminde holko mbaɗa artande amen hen ɗum ɗon ko mo jogui association goto association ko wallidde sukaɓe tawi ko rafaɓe jinnaɓe mumen ngala doole saaha cafra ɗumen ko nden o yuɓɓini ko wiyete ko hirande no mbiɗani toon to Paris o waɗi ko wiyete vente aux enchères so tawi en kutorel ngol konngol c' est à dire addude gueɗal ngal ganduɗa ila tawi ko oɗo butel tawi mbiya o butel hannde gonmi ko yeydemo yimɓe ɗen dokkodir hen prix ji noon ha ɓurɗo hokkude prix towɗo o wawa sodde ɗum ɗon on ɗon kalis so yettima o nawa ɗum e fedde makko nde o dañi hen ko heewi o waɗi récolté ko ɓuuri walla ko ɓaadi 1 milliard e copreji CFA o addi ko bal final coupe d' Afrique des nations de football bal mo Sénégal gagnirno contre Égypte toon to Cameroun ƴettiri on ɗon coupe tawi ko Sénégal naaɓe foof mi sikko 26 ou 27 joueurs e staff kañumen ciññini hen signature mumen tawe hen o yeeyi on ɗon bal noon soodi ɗum ko ɓuuron ko hewde ko Neymar woni mo wondi toon to Paris Saint-Germain wonno ko ñande jamma aljuma
weeti aset woni match o woni gueɗe ɗe fof jalti donc voilà ko raison personnel ɓe hen mbi mataw ko tampere nde kono noon e mbawide ko tampere nde par ce que kanko wonno toon Neymar ne wonno toon kippe mbeɗe wonno toon woɓɓe ne gonno toon ɓen joui donc en nde famade wonde ko ɗum haaɗimo yaade no wano waɗi foof ɓaɗa association nan ɗon en tout cas o waɗi récolté kalis kewɗo o nawi ɗum ɗo fuɗɗo ɗum nawde eɗen gandi kanko joueur football o ko darorgal ko yeru sa daari o ndeɗo fedde nde o jogui wona hande tan nde ɓooyi te jomumen ne mbaɗa ene gadda ene dokka sukaɓe ene dokka association ngaji ɗi pour sukaɓeɓe mbawa ene wayno safrede tawi alda e caɗele hay goote donc a haali nane ko yeru c'est vrai ko yeru kadi o yejjitani iwdi makko ene ɗeɓi nandude hono oɗo suka debbaji ni woni kanko Fatima Gueye no mbinomi ni wonto ndewata tan sa renaki a acca trace bonɗo walla jejjita to gumminɗa mais kanko o yejjitani to ummi goho ko leydi Sénégal wona leydi jaɓɓode ɗum ɗiɗi ko diine yanke diine o to banggue l'islam wona ko jaɓat ɗum ko wawi dañde foof e aduna jarnanimo waɗande publicité haysinno tawi on wasen copraji kewɗe jarantama waɗande publicité ko ganduɗa ko yaadani e gonka makko yaadani e diine makko donc ko waddemo a félicité haalandema tan gueɗel gotel e ganduɗa France naaɓe dariɓe ne ñigamɓe ne juumi pour faminde bandiraɓe ne woodi fedde wotere ni wiye Black Lives Matter ko fedde nde ganduɗa nde jibina ko e nder aduna o toon to e hedde toon to dolaji dentuɗi nokku ne wiye Minneapolis ɗo politicien goto ne wiye Derek Chauvin warno ɓalejo tawi tuggi koye tuggi ɗum hofori e dande fodde mintaji jeenayyi ha ɗon hawre ladial e on tuma toon to Angleterre sa daari nden noon fedde yeehi ha toon ne heewi doole so tawi match ne fuɗɗo ɓe diccat hofuru ndu pour wadde hollirde wonde tawtude fedde nde saabu ko ɗum woni symbole fedde nde diccude hofuru no oyo warduno ni sala wi ɗum noon yo nattu kadi inde firti ko kala ɓaleejo manam ɓaleejo gurdam muɗum ene jojji walla ɓaleejo ne foti wurde mais so tawi équipe Angleterre ari ga e France ko Ligue des champions mala Ligue Europa ene fetta on ɗon match avant coup d'envoi ko wiyete ko so arbitre o wutti ɓe diccoto kamɓe Angleterre naɓe mais France naɓe hay goto diccotako équipe aji ɗi hay goto hen diccotako donc firti ko Angleterre jaaɓi yaadi ko ne haɓano ko kamɓe France naɓe ɓe kaɓanaki ɗum te hay goto meeɗa nden haala e presse hay goto meeɗa ñingde ɗum donc pourquoi so o wi kañum minnen min mi tawta ɗum ɗon ko mawni toon ko yoɓe jaab e ko wi ko tout récemment e ko yewti ko e guerre Ukraine o won jour uji hewɓe ɓe ganduɗa ko nangguranɓe e les autorités palestiniens won leydi Palestine jaɓani hokkirde inde de silence walla jaɓani wadde message de la paix iwindere nde ko yewti toon to Ukraine par ce que ɓe mbi ko oɗon ndaara Israël ne fiya toon to leydi wiyetedi Palestine o meeɗa wadde ko wayni kañumen mbawa wadde hono noon donc ko exemple ɗi ganduɗa ɗi Israël koye waɗɗo hen ko jiɗɗen wiide ko waɗani diabolique c'est à dire ko bonani yoɓe respectumo e dow ko respecti ko firti tan ko kamɓe Europe naɓe yoɓe tinno ɓe ɗaccide men ko joguiɗen ko ɗacciden ɓe koɓe jogui ko mbawen wurdude ko ni tan foti e dow inde suudu men SAS président suudu men Weltaare TV ene wondi kadi e heblo sukaɓe Afrique amin ƴeewa demal yaade ha galle Idrissa Gana Gueye par ce que ɗum ɗo hen o jarani tan haalde ni moƴƴi ko yeeha ha galle mum jomumen andine ɗacca toon message binda taw kadi goɗɗo kadi ene wawa kadi kañum ne dañde hen fartange mawɗo no fewi Jamra holliti so tawi omo arta ene ewi Sénégal foof no wurno yo yaltu jaɓɓoyomo beele kadi ɗum ɗo hen wona hunde mawde fe gartaten koye sohna Fatima woni Miss Labado 2014 mo ganduɗa hande ko darogal vraiment min mbiyami ko darogal saabu hande weeɓani yiide debbo saabu hande min mbimi e nder leydi men ndi ɗo kala jiya debbo ɓalejo tigui tigui tinno dartinɗum hay soko seeɗa so joyi temedde dokkum way kono hankkadi ni hokkumo dal sembe par ce que ɗum woni hande ko manki men tigui rigui haɓanadema nguru nguɗo ngo jiyeten e wiide goto foof yo mar nguru mum ngu holno ɗum ardema yettere Allah e nela ɗum donc en 2014 parce que toon jinmi artude seeɗa 2014 o nden ƴettuno Miss région de Matam mbanmi participé Miss Sénégal pour région de Matam wadde participé toon nde jaami Miss Labado en 2017 e ren blague authentique ko nden wattidi ren blague authentique woni joguiɓe guuru taw ko ɓalewo taw ko naturel taw bonnani ɗum woni reno ko élection Miss mawɗo wiyete noon jaami no ƴettumi premiére défile ren blague authentique wonno leyɗele Afrique ɗe foof garino ko Sénégal wonno final o nde min mbaɗi ha Paris mbanmi constaté que Sénégal nde ɓe mbi Sénégal woni leydi ɗiɗaɓo
à part Congo Brazza mi hersu min après to bangi foppade eyyi tan kersumi ça normalement Congo Kinshasa République démocratique du Congo eyyi toon ɓe ɓuri wade foppade tan mbamino kersude ni mbimi ɗum wawa wonde Sénégal ne ara leydi ɗiɗaɓa ɗum kam holno wayata ni par ce que mi meeɗan sikkude ɗum gartumi nde élection o paari jambir waɗa enquête uji am avec dermatologue uji médecin uji wonɓe hôpital uji mawɗi foof ɓe mbaɗi confirmé ko noon woori te internet kannaɗo en kadi ɗum yiyata mbimi ɗum ɗo il faut mi daro darnam nde noon somi welano mbiɗa wawi waɗoyde ko weeli kam foof kono ala min ko cellal yimɓeɓe cellal sukaɓeɓe woni fofam min somi welano mboɗa wawi ittu ko dañmi foof mi nawa kono min mboɗo yeccito caggal mboɗo yeccito kadi yimɓeɓe pour mbawa rentade mbimi ɗum il faut mi waɗa monté association mbaɗmi ɗum monté dañmi projet mbaɗa andima so ɓooyi mbaɗa ma artu hen woni haɓade e heesal nde noon min garata wiide neɗɗo o min jagga jungngo mum oppu ala min kollat ɗum image uji ɗi ganduɗa oɗo potoje ɗe ganduɗa hoorema heesal o ko addata ko e rafiji gonɗi hen ɗi ene mbayno leydi par ce que won waɗoɓe ɗum ganda won waɗoɓe kadi ne gandi won waɗoɓe kadi gandata ko warɓe mumen puusi ɗumen kadi yimɓe kaldata tan foof yo leer donc rafiji ne mbayno leydi ɗo noon ƴettumi initiative mbanmi équipe am mbo jogui équipe am caggal machallah ene makasen ɓen foof ɓe darni kam balli kam hen e dermatologue uji comme docteur Marie Diallo kalmo anda ɗum nani ɗum docteur Ndiayen ɓe goni caggalam ɓe puusami pour sensibilisation oɗon donc guila nden noon ko hen gonmi e dow muɗum guila 2018 ha joni mi oppani mbiɗen doga hen mbiɗen e radio ji mbiɗen e télé ji mbiɗen partout pour wadde sensibiliser yimɓe ɓe mbawa rentade oɗo musiba mo ganduɗa hoorema ene wawi warde hay neɗɗo par ce que hayno min mbaɗi enquête aji amen e nder hôpital uji ɗi rewɓe hewɓe cankirima taw ko heesal waɗi ɗum provoqué imagine neɗɗo joni ara sellani walla ene foti wadde opération taw ko waɗi heesal so waɗama opération reedu ndu rentata par ce que nguru ngu defima e ɗum foof il faut yimɓeɓe kolle ɗum mbawa rentade yimɓeɓe mbawa rentade tigui rigui beete ko gummaniɗa haɓade hande heesal saabu en jii woni yimɓe hande nanɗo hen e nder ndiɗo leydi mbiyami tan ko ñawde ko ndiɗo leydi ko guuri ɗi ñamata koɓe ñamata ɗum jiiya neɗɗo sooda botel tukusil kene jara hedde ujunaji sappo taw ganduɗa wawa waddude hay balɗe sappo taw ganduɗa ɓandu ndu yahata ha joni watta tirde guuru muɗum beete nde gummaniɗa ɗum nde a wattani hebde hen menace walla goɗɗum walla yiɗɓe faddadema walla yiɗɓe jooɗade hen eyyi ɗum kam wasata ɗum kam ko hen jeeya par ce que sa umminima hunde a ari nde garɗa ndi won ɗum ɗo won fewnoɓe ɗum won addoɓe ɗum ɓen ne kewi doole machallah kono min mbiyami ko Allah ɓuuri hewde doole eyyi min komi piɗɗo anniyam ɓerdam fof pawmi ɗum koye junggo Allah par ce que oɗo combat koye hinaram nde pawmi ɗum par ce que slogan am ko gotum woni sauver des vies min ko ɗum woni slogan am nde jettinɗa projet o état o haɓe mbawi darade hen holɗo ɓe jiiri ɗum eyyi min oɗo instant mi waɗi foof pour waddeɓe rencontré par ce que ko gonga tan kalten ɗo guila nden ha joni ko propre moyen am jarami hen mais mi yaha ha un moment donné projet o ɓurti kam doole par ce que namdi ko moyen combat o namdi ko moyen hay saɗa jogui wonɓe caggal ma des médias partout machallah comme onon bandiraɓe oɗon goni caggalam oɗon puusani a faami guila onon e ba modi ba hen kamɓe foof dal Abdoulaye Moussa Kébé kamɓe foof ɓen caggalam oɗon ballami ɗum kadi ko ballal communication woni foof e aduna guila ndenno mi waɗi tout pour wadde rencontré mawɗo leydi o e hoore mum par ce que ɗum ɗo ko santé publique affaire heesal oɗo ko santé publique rewɓe nana maayi hen caɗele bonɗe nan ɗo hen te ɗum kadi mi waɗi foof dal pour yidde yindirde mabɓe ɓe mbawa wadde mi accompagné par ce que e nder hen min mi yambanmi projet o association pour lutte contre la dépigmentation haɓade heesal o e nder hen miccimi sa wi neɗɗo o oppu heesal yataw aɗa fawi hunde e table mbiya jaggueɗo saɗa wi oppu ɗum yataw ɗum jaggueɗo ɗon noon nde joguimi hakkille wadde créé entreprise taw fewnoto ko affaire produit taw ko naturel taw ummi ko e Sénégal e produit ji gonɗi e Afrique woni huile aji ɗi joguiɗen ɗi taw ɗum fewnirte wona min fewno ɗum y a des spécialistes ɓen pewnoto pour fewnande kam ɗum te ɗum fof ko moyen o namdi Saar so tawi a hokki kam jaafoɗa mbaɗa jogui namdal tan fewde makko ko holto Fatimaji yarata e oɗo saaha to banggue on ɗon projet ok donc projet o windama gasi waɗama protégé a faami ene foti waɗede certifié woni hollum kala kene produit ne yalta aɗa yiiɗi yaha international aɗa yalta leydi ndi il faut waɗe certifié sene waɗe certifié no il faut échantillon ngaji ɗi jalta ɗo ko programme wadde échantillon ngaji min jiiɗi yaltinde pour nawe laboratoire so nawama laboratoire ha paari nde keɗɗi ɗi mbawa yaltinede
e ko instant ko hon ɓen on sahaa ɗo gonmi heen justement eɗen nganndi projet o ko mawɗo omo naamdi koppereji woni haalis keewɗo ko holko naamdi tolno koppereji ɗe voilà e mbele kadi a dañi yimɓe wallitoɓe ma e dow ɗum ɗon ha keeɓa ɗum ok oɗo instant kam mi yiyanto hay goto sona Allah e nelaɗo mum pour tan jarlitiɗo tan wiya min waɗɗum financé walla mi yiyani ɗum taw kono mbiɗen dogga de gauche à droite wadde déposé partout pour tan wawa yaltude somi welano mi jooɗo galla mi jagga jamburam mbiɗe wuura mbiɗa wonde famille am kono ɗum tawani kam par ce que min ko yimɓe ɓe neɗɗo e hoore mum jinmi wadde sauvé hollu ɗum caɗele gonɗe hen ɗe kono jusqu'à maintenant e min hen noon coût global voilà coût global o aɗa tan saɗa waɗa entreprise imagine so entreprise o waɗi ko créer des emplois mi waɗat ɗum hen par ce que ma won ligguiɓe hen keeɓa hen salaire uji mumen guila commerciaux uji guila wonɓe bureau ji fof dal employé ƴumde momi mbaɗa sohli 15 employé so yeehi ha darima ɓen mbawa liggodade e am en même temps ko taw tan ko matériel uji jeeyete ha Chine jeehe soodi ɗum ɗon oɗo instant mi yiiɗa arde kuto kuto rek mi naata hen par ce que kala ko jiiɗa arde ko CSCS yarate ɗo oɗo instant somin dañino 10 millions ha 15 min mbawi wadde démarré mais so taw wonti min dañoyi hankkadi min jahano ene ɓeydo ɗon min mbawi yaade Chine min coodi a machine aji en personne min gadda par ce que spécialiste uji pewnoɓen ɓe ɓen jogui machine aji mumen ko kañumen pewnanta kam directement nawe laboratoire fewne mais somi yeehi ha mi urli ɗon min yahat mi addana hoore machine aji am mi noddaɓe ɓe gara ɓe pewna taw mbiɗa waɗa contrôlé foof firti tan Amadou oɗo hen combat ko mbimi nane ko wulago jamma cittake goto mboɗo ɗamini so tawi woni kala état o e hoore mum so tawi aɓe jiiɗi cellal ɓalli yimɓeɓe ɗum ɗo hen hannde yontide dartoto saabu ɗum ɗo hen ala fof wawi waɗandema ha beltoɗa kadi ko wi nane ko ne selli saabu so tawi a jogui debbo ɓalejo pasɗiɗo nguru mum janggo debbo tundima aɗa yaade debbo poppiɗe xeesal firti ko amimi yo fof donc firɗum hannde ko ɗum woni probléme leydi ndi saabu sa itti haalis ma totti debbo poppiɗe xeesal yo foppo yo ɓeydo foppade walla yima hannde mi ala poppantir a itti a rokki ɗum wonko balliɗa ɗum min mi yi ko wayno Gabo kamɓe ɓe ngala haaju e xeesal kamɓe ɓe poppoto ko mañungu woni nebam ɓale jaam ɗam nebam woni aɗa andi ɗam woni wilde amande ok eyi wildama ɓe ciggat ɗum ɓe mbaɗa ɗum ko ɓalejo kuƴumo woni mañungo soɓe jiiɗi ɗelkude haaɓe ɗelka ha korle ɗe ɗelka noon pembirta korle ɗe mana battoni somi pemba leydi korli pembi korle ɗe andi kamɓe ko noon mbaɗa ɓe mbaɗa hen mañungu ha ɗelka taw wona mañungu ciggaɗo o ko ɓalejo ha ɗelka ha yaltina bote jomum no moƴƴi hecciɗino nguru ngu yonno jomum ha watta jomum suka mi anda holko oɗo bone no ardi men ha wayni kamɓe ko gummanda joni haɓade ɗum ɗo hen ko ha ɗo hen mbiyata wonɓe dañƴa hannde ittude ɗe ndiɗo mbaadi arti ɗum eno mbaɗa ni walla ala e yettere Allah ene la ɗum wonɓe ganduɗa hoorema parɓe goppu yidde oppude ɗum min mbaɗi recensé joni plus de 50 dames parɓe yidɓe oppude heesal o e nder hen won marque goto nanɗo mi yiiɗa haalde inde nde ɓen jogui machine aji ɗi ganduɗa hoorema sa ari aɗa foppi so ɓe ƴeewi machine aji ɓe pawetema ɓe ganda exactement nguru ma ngu holto yarate so taw nguru ngu yeehi ha dañi cancer ana dañi probléme il faut mbaɗma traité pour wawa sellude e nder hen ko ɗo on saaha min woni e dow muɗum kamɓe o yiɗɓe oppude ɓe gaari ha e am ɓe kalni kam ko secrètement par ce que yeehi ha un moment ɗum ɓe mbawa hay yaltude walla so nangue wuuli ɓe jaltata yangueji mbatta ha ɓe jaaha par ce que ɓalli mabɓe fof boni jeese ɗe ɓandu fof dal ko yiyata koma niwno jeese fof boni voilà donc ɓeɗon fof sa yiiɗi wallude ɗumen a jogaki taw moyo ene hamni seeɗa te il faut association waɗaɓe accompagné par ce que association ala fond a wawa wadde ɓen accompagné saɗa yi aɗa waɗa ɓe ɓen traité donc hayso min mbaɗa ɓen traité min ciñodirte muy contrat par ce que min cafatama min ballutama ha gona normal mbiya aɗa ruttiro kadi heesal to ɗum min jaɓata ɗum ɗo Amadou ɗum ko combat mawɗo ɓeɗa jigno hen namdal tan e dow ɗum ɗon c'est à dire ko oɗo association o haɓoto ko woti yimɓe eggu to gonnoɗo jaaha poppoyo walla hayso neɗɗo foppima omo haɓɓo omo yiiɗi wallude ɗum ha arta e mbaari muɗum aɗa andi namdal ngal somi rendini jimmi wiide ko beele so neɗɗo yi foppima ha nguru mum nande ɓeeɗo e ɗigoye guuri est ce que produit mo mbattano ene wawi artirde ɗum e nguru mo joguino adano ok bon Allah jarama question association Sénégal dans la peau ko association mo ganduɗa hoorema waɗi hen ko 4 branches nder social humanitaire éducation et santé mi puɗɗirimi noon ko santé o par ce que cellal
woni afungalu sa ala cellal a wawa wadde haydara donc ko cellal o puɗɗirimi pour wadde projet de lutte contre la dépigmentation ɗum tagui ɗiye foof social o par ce que min ɓami wadde social depuis 2014 avec la lutte contre le paludisme au Sénégal mi waɗi ɗum tu vois donc noon ko affaire santé o ko ɗon komisimi taw pour wadde sensibiliser yimɓe et surtout kadi école aji ɗi par ce que ɓen mbaɗami visé par ce que cukalel janggo wonata mawɗo sukaɓe mbeɗe visé ɗumen hay sensibilisation momin jiiɗi wadde o koye école aji ɗi min jahata collège aji ɗi lycée ji pour min mbawa wadde sensibiliser par ce que cukalel kala ko kalanɗa ɗum école so hooti galle mumen ma haalan jinnaɗo mum ko janggi ko donc ɗon min mbaɗi visé pour wadde ɓe sensibiliser mbaɗɗo kam waɗi ha paari heddoro ko weela oppa wasa welede oppa kono jiɗɗo oppude so ari momin ndewni ɗumen lawol to rewata ha wawa oppude par ce que alhamdulillah won hewɓe arɓe yam min mbawa wadde hollude image uji mumen par ce que ko secrètement ko yaaɓe ha kersi hen hankkandi gandi kadi caɗele nanɗo min ƴetti image uji mumen janggo e jaam foof ma iw kañumen gartata gona ambassadrice uji minen ɗum min woni ɗum ɗamen est ce que produit ji mbiɗa ɗi par ce que produit ji waɗa traitement ɗimin jiiɗi fewnude ɗi toujours so jomum waɗi arana kam bonnuɗo nguru muɗum pour dañca no wano ni ko weɓata ma usto ma iw kam kono dañana jiɓirnoɗa ni ɗum weɓata ko neɗɗo goto jimi ɗum tawi on nana France wiyata ko Aissata o foppima ma won duuɓi 7 ko sababude min e joom galle mo tawi o oppi joni o oppi heesal sa yini photo makko avant e joni nane portable am a yeddat mbiyata wona kanko woni ɗo kanko o dañi ko sens par ce que ɓandu ndu nguru ngu waɗani cancer par ce que ay heesal mo jiyata en adda hay cancer ene adda kadi diabète par ce que cikkere diabète ko suukara ñamateɗo ala diabète heesal o ɓuuri bonde diabète ne heewi type uji eyyi min wona spécialiste mi wona médecin on banggue mais ko spécialiste waɗoɓe accompagné ɓe ɓen mbaɗimi sensibilisé jangguinimi foof à travers enquête uji mbaɗɗa voilà c'est ça ko diabète nguru dal diabète nguru c'est vrai diabète nguru min o gartami seeɗa hade min arde Amadou to fate banggue liste parrainage o par ce que yewtere no wayata gartami tan joni mi yiiɗo e Sénégal hande ɓe batti defde ɗo hen produit ji ɗi produit ki natti addu hen caggal leydi joni ko kamɓe ndendinta produit ji aɓe jogui likitaji goɗɗi mi anda koɓe ɓeydata hen ɓe ndefa ɗum ha wayno ɓakkere ni ay ɓakke tan ɗe oole ɗe ha waye noon ɓe mbaɗo mboto tokkocon ko on ni elle ɓuuri serde ni maaro hay ko iwata caggal leydi ko sa foppima seeɗa ay gurma ngo jiita kaɗa ñonta ɗum mi anda pourquoi l'état o jaaɓi te aɗum yeeye mi anda pourquoi docteur ɓe jaɓata haalde ɗum mi anda hunde pourquoi ɗo e Sénégal ɗum yiɗi waade comme no tawa ɗum haaltake ni état o d'une part wonto beltimi mabɓe seeɗa kono mbiyam kono heddi guila ɓe kadi publicité ji e télé ji affaire heesal mi anda sa joni publicité télé ji kewɗa ɓe cuusa waɗi publicité heesal ko haɗa ko dasina ko haɗa ɗum so ɓe mbaɗini ɗum ɓe mbaɗi vérifié ɓe joguimi des équipes ɓe mbaɗa enquête uji walla jomumen won fewno ɗum ngala hay papier ji mum won fewno ngala hay numéyaji mumen sene mbaɗa hen foof kala produit donc avec ça min mboɗo yurmiɓe ganduɗa hoorema ƴettoɓe produit ɗi ganda mbaɗa e ɓallumen pour tan yo nguru mumen iw te ɓe ganda ko iwata ko ɗum waɗi ɓe protégé e nangue gue ko tagui tuubu hoɓɓe ene gummo caggal leydi gara e Afrique ene lelo e nangue sa yi plage jeeɓe nde ne mbiya ɓe ko mbaɗere nangue on paman won koɓe darata ko melani mabɓe ɓe ɓeydata woni tan titre mum heccitawel mboɗo yeeɓaɗo hen France 24 jayni nde to France to ngulekkino e hewdi ni jiyata kamɓe ɓe ko ɗum ne moƴƴe mabɓe aɓe lili aɓe liira koye mabɓe ko melani mabɓe ɓeydata tubak ne jogui melani kono melani mo ɓalejo jogui o ala hay nokku ene wonko Allah hokki men kono ndeysana won waɓe no dendam aminen ni kañumen jiiɗa koye mumen il faut ɓe guittu ɗum ɓe gojja coy haɗema nadde e rewgere wonde Saar mbiɗa waktude nan goɗɗoya mboɗo yiiɗi namdade mo ngal ɗo namdal joni na haari ha télévision ngaji ɗi eɗen gandi état o ministre de la communication et CNRA woodi ko haaɗi ko heewi to banggue publicité ji heesal ɗin ɗon ko wojjinata ko kono sa yi hande beddaji Dakar beddaji guure mawɗe walla e to banggue YouTube sa welama mbiya ma yi publicité ɗi gara à chaque fois surtout to banggue ɗo e wurlamorgo ngo panoji publicité ɗi foof sa daari ene waɗi hen gueɗɗe ganduɗaɗe ene mbaɗe heesal onon ni association moɗon no surtout association Sénégal dans la peau walla so tawi ko timagé on ɗon mo jeyɗa beele oɗon daari pour onon ne wadde affiche aji moɗon beele waɗa contredire walla mbiyen huccodira e ɗi affiche aji ɗi ganduɗa ko goɗɗi ɗi très bien par ce que ɗum kam emin parani ɗum pour wadde sensibiliser boɗejo coyo Allah wojjinma naturel min ƴettat on ka ɓalejo kurum Allah waɗirma no Allah waɗirma ni ko noon min jiiɗir mbaya naturel aɗa wawi wonde boɗe taw ka naturel a foppayi minen min mbi ko aɗa woni ɓalejo mbiyaɗa ittu nguru ma
te aussi kadi won woɗeɓe kadi ɓeyda mbiyana ɓeyda ko ɗum noon addata caɗele kewɗe an Allah waɗima boɗejo mbiya aɗa ɓeydo wojjude yaha suma ɓandu ma daña probléme aji mine pari pour wadde ɗiɗon affiche aji min darna ɗum kono mbirumami ni tan ɗum foof nandi ko moyen par ce que a wawa wadde ɗum taw a ala moyen o heewirani noon c'est compliqué. ceerama ɗon ɗo eri moyen ɗo enen eɗen eri ɗon dendagal bandiraɓe yeeɓiyankoɓe men hoole moon mbawɗo yaltude ƴetta oɗo hen taw ko natal mum manggal waɗe e boli Dakar ha heewa taw ko joomum en tan jiyete ken wona dumunaji jonɗi taw wonani yiye kadi mbadeji goɗɗi mbo sikki ma dañ ko artirani men ko heewi ceeramoɗo Moussa nde ɗo gueɗe koto gueɗe mawde saabu hen sahaji nane a wi sen piyetaki surtout sen piyetaki wonɓe fof so honi wawi ɗum fof waɗe seeɗa par ce que en tawi taw joom suura jogui boucle en ene fof posta haali eten mbaala caggal galle dana probléme sa woppi kadi goɗɗima e foftin min probléme o ko sa haali wontan ma bone kadi sa arti ala haalda e galle o yimiraɓe mbiyama ko foftin min ɗaccuɓe so ɓoyimam gaccu soɓe gacci taw kadi arte mabɓe ɗo joni on kaali ɗo joni wonande yahoɓe ha kuule yaltude nangue andi on sa joddima oto a tampat so auto wuuli joom luuɓat wawa urti par ce que neɗɗo popporoɗo xeesal wawa urti ɗum ɗo ko hunde hulɓinide mi anda holko saabi ngoɗo phénomène hannde ko yiiha ko yetti to men to jeyanaɗe yesso goni soyde juɗɗe ko ɗum watta joni hay soɓe ñantima soɓe jooɗima ɓe cuddat koyɗe ɗe eyyi par ce que koyɗe ko peɗel ɗi no coofi koyɗe no coofi ko hunde hulɓinide ceerno Amadou a tant que an journaliste holko mbawɗa addude men hen ko ɓuuri wawde kadi famnade hen ko adi foof ko tawrude sensibilisation tan manam erade bandiraɓe ɓe so Allah waɗima ɓaleejo jabka ɓaleejo so waɗima boɗejo ne jabka boɗejo nane mbeɗa namdomo or micro mbimi beele kanko enquête aji ɗi waɗɗi beele yimɓe ɓale wawe no makko ni guri ɓaleji jooɗi machallah beele ne jogui woɗeɓe ɓe Allah wojjini ene jiiɗi waade noɓe mbayni kamɓe ɓaleɓe ɓe wi kam no ɗum weeɓani par ce que o heewi yid tan ko ɓaleejo wiine yiiɗi wontude boɗejo waɗi ɗum noon ko enen gay Saar il faut jaɓen ɗum haalde cuusen ɗum haalde neɗɗo kala ko Allah waɗma tawtumo ballitamo e ɗum so Allah ɓowlini neɗɗo yettumo mantama e ɓalwol makko ngol beele woto wadde découragé e ɓalwol ngol saabu heeɓe nana popo hannde il faut yimɓe ganda ɗum cuusa ɗum haalde ko ñiŋoje ɗe mbaɗi noon so joomum wi sene haala haal debbo wima debbo boɗejo kuccimo mbarama tu vois alors ko ɗum konngudi c'est vrai ko ɗum konngu tan berle heedi ni kono en jogui koɗi en jogui koɗi bonnata e hakkille neɗɗo o ɗum ɗon noon il faut gaccen ɗin konngudi so neɗɗo ɓowli yo ɓowlu ko Allah waɗimo ɓaleejo mantuma e dow ngol ɗon ɓalowol so neɗɗo wojji aussi ko Allah waɗimo boɗejo donc firti ko sensibilisation il faut yimɓe gacca dunji yimɓeɓe yo mbayloy ko yite ko e ɓalli mumen an ka boɗejo sa ɓorni kala couleur mo ɓornuɗa ene yaadi kala chaine mo mbaɗɗa ene yooɗi mais ɓalejo so waɗi il faut ni il faut dani donc on ɗon découragement woni ko yimɓeɓe décourage to hen saji debbo ɓalejo kurum walla ɓalejo baɗno makko ni jogo hen sagga wiye ɓaade woni ko waɗeɓe tan ko ɓen darte walla ko ɓen ɗon jeeɓete yomi yaami nandoya e ɓen te taw ko Allah tagui fondani déjà haalama ɗum ɗon noon yaade ha sodani produit ji ene bonna hen guuru muɗum mi sikki ɗum ɗon wona hunde fonde min Amadou Moussa an keɗen woni joni hannde duuɓi sappo e joyyi poppotomi ko wilde amande suka am poppoto ko mañunko ɓaleejo kalde gasi mi waɗa commande guila gaboto ko original o ara ko on kadi ɓe mbaɗata hay cuhul mabɓe on hay cuhul mabɓe o ɓe mbaɗata firti ko alay sago ngoɗo phénomène goto men foof en foti darade hen kadi musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe yewtere suudu men on jii oɗo henno debbo pullo dariɗo ko haɓoto ko enen ponno darade kaɓoɗen ɗum kanko ko wi ko o fonno yaade ko haaju makko kono mbaɗanni ko enen o wallata saabu goto men foof hannde dépense mum nana ɓeydi saabu so tawi joom suudu makko poppotoɗo andu nguru ngu ɓeydima e dépense o teni kadi so rafama kadi andu kadi ɓeydanimama ɗum noon ɓeydani men enen kala alay saago goto men foof daro hannde noon to woni ɗo o sohli tan ko haalis kala ko jiiɗa hannde ko haalis wawi gaynude so haalis dañama machine aji posé golle joomum puɗɗo kadi joomum kadi nawe ha caggal leydi daña doole wawa kadi dañde fedde timmude daride wawde wallude ɗum haɗe ɗe gueɗe ɓuuri wawde yuɓɓude nde tawno ne moƴƴi enenne yimɓe men so darima goto men ɗo wawi wonde foof jokkodira e joomum mamin gaare moon e ndiɗon mbaadi ha mbawen walludemo ceerno Amadou Moussa gartaten koko fate banggue hande duko wongo e Sénégal ngo duko ngo eɗen gandi ko oɗo parrainage mo ganduɗa ha tenti to banggue département Dakar eɗen gandi liste yeewi askan wi koko joña holko jeeyi sababu e jarama Saar ɗonne kadi aussi ko ɗum rogere e nder yewtere nde eɗen mbawi widenoma ono wonni
rogere yanje e to banggue yewtere nde fof saabu goto fof ne jogui droit famde ɗum aɗa andi wonano koye dépôt de liste e ɗi dumunaji jewtuɗen mbe sikki udduno ko le 8 nduɗo lewru ndu gonɗen sanga minuit donc liste uji ɗi au départ ko 25 wonno bon wattidi déposé ko 15 en jiino ko Sénat haali hen ko DG haali hen ko hollirde wonde Sénégal naaɓe hay goto mboyno hormo ɗen ɗon délai biyaɗe saabu udditno ko aljuma foti uddude ko dimanche jamma mais won hen jeeyi ha lendemain manam altine o ngari pour jiɗino toon ɗiɗon liste uji fof e waade noon ni ɗi jurnitama kanƴi 15 ɗi tawama noon liste mo Dakar won département de Dakar wonde Yewwi Askan Wi o ne waɗi ko wiyete ko saɗede ɓe kormaki parité ɗum ɗon noon ko kuulal ngal wi ko article o wi ko Sénégal na fof ne gandi ngal kuulal ko wi ɓe kormaki noon e on tuma riwtama ɗo e Dakar no eɗen gandi élection ɗo henna ko ɗum ko nokku stratégie c'est à dire ko wotata ɗo ko ala fof ɗo wotata e leydi ndi ko woni ɗo ko ala fof ɗo woni e leydi ndi to banggue jooɗorɗe ɗum woni département ɗi ɗo Dakar tan waɗi ko 7 siéges donc noon so tawi coalition no wurno wiyama wonde ɗo Dakar a wawa dañde ɗo député par ce que a wawi fondirede ɗo alay saago ko hunde darnata hakkillaji darni hakkillaji coalition Yewwi Askan Wi ɓe hen ji jaltal Barthélémy Dias dogde teppe muɗum ndeng ha wi nataya toon to DGE direction générale des élections te o wonano keɓɗo on ɗon fartange saabu o wona mandataire en jinno ɗum yaruno caggal muɗum o yalti o waɗi conférence de presse wiide wonde so tawi liste départementale Yewwi Askan Wi yahani e Dakar vote wodata andi ɗum ɗonne kadi aussi ne jogui no wayi no waade foof kamɓe ɓe mbaɗi reconnaître ɓe gandi ɓe mbaɗi erreur kamɓe wa Yewwi Askan Wi duho ngo ruttimi e nder mabɓe mon fof no wiye ko ɓe ko camp Khalifa Sall ɓene mbiya ala ko ni walla ko dani no wawno wade foof o saaha liste o pour o waɗa qualifié o watta requalifié sen mbelaɓe mbiyen noon wona hunde wewde ɓe ngala on chance en tout cas soɓe jogui heewani ko heddi ko hannde ɗum wonti noon haare wonde tournir mo ɗum ƴetti ɗum noon mo élection woni ƴetti oɗo saaha ɗum woni ko hulɓini ko Abdullaahi Saar par ce que ɗone ɗon heccanki walla hanki mi sikki heccanki foti wonde mi journal goto ni windi e mbi ɗum remontada Yewwi Askan Wi contre Benno Bokk Yakar c'est à dire ko Benno Bokk Yakar fiiɓe 1-0 ɗo e Dakar kamɓe jiiɗi fiide Benno Bokk Yakar ko 3-0 au niveau national ɓe mbi wonde Benno Bokk Yakar kañum ni e gardogol Déthié Fall wi wonde ko Yewwi Askan ko Benno Bokk Yakar kamne hormaki parité liste mum national o en l'occurrence tolno 43e et 44e au niveau national suppléant ji ɗi ko rewɓe ɗiɗi deggodiri te ɗum kuulal ngal ne heeɗi ko suppléant ji o wi donc aɓene kaaɓo pour liste coalition Benno Bokk Yakar au niveau national wasa kañum ne yewtinede ɗin sumgoji waɗi noon mbiɗen ko tournir mo wona ƴettuɗo moƴƴani ko pré campagne gonɗen ko ɓattugol campagne campagne udditani taw donc so udditi goto fof nana haala e goɗɗo on ko welɗum nana wi biyoje bonde nan daro pour woto ene waɗa créé ɓene kalno woori ɓene kalno worani ɓene kalto ɓene jaaboga moni foof ene dunci ene jooɗum yeeso goɗɗo on so tawi campagne ari ka libre hankkidin ko bella fof ɗum kalta hol ganduto yimɓe pay tournir mo oɗo élection wona ƴettuɗo o wona tournir moƴƴo e leydi Sénégal il faut jaɓen ɗum haalde o wona tournir aussi dokkirten exemple to banggue sumgoji moƴƴi jogorɗo yahede 31 juillet hande o hulɓinima par ce que ɗum yarate ataya ko ɗum yewte partout goto foof nana ƴeewo ko jiiɓi koye goɗɗon caggal nde ɓe mbi noon coalition kanko Benno Bokk Yakar kamɓen ɓe jaltiɓe kaali ɓe mbi kamɓene e nder 28 liste ɗiɓe déposé au niveau départemental hen 15 aussi kormaki parité o donc firti ko so tawi ɓeɗo jiiri hande ɓe mbaɗino remontada kamɓe aussi ɓe eto wadde remontada goɗɗo ɓe piino ɓen 1-0 ɓe piiriɓe 3-0 ɓe jiiɗi kamɓe firtude ɓen ko 5-0 par ce que darade aussi ha liste ɓe noon 15 liste so tawi yahani élection mbiɗa sikki wona noon ko caɗele parrainage arduno walla parité arduno ko fondude yimɓeɓe e mbawka élection mais so tawi ha handi onon parrainage wonti damal pour waɗirde éliminer potentiel candidat walla koɓe mbiyata ko ha joni kabdiɗoma direct walla face à face natti wonde démocratie parrainage siften adduno ɗum ko wiyede wonde élection législative jawtuɗo 2017 ɗi ko fodde 47 liste déposé ino to yimɓe a darata fodde 30 minutes aɗa suuɓo ne leeli yimɓe goddani wiya wonde ne seule chose ko yimɓeɓe yo waɗi ko wiyete ko parrainage ƴeew daaɗi yimɓe tawa keeɓa ko sohla ko beele janggo jaam sa yeehi
an aɗa ande kam aɗa won yimɓe ne cohluma ma daña sinno ko siège goto kono hannde ɗum wonti goɗɗum e jeesi yimɓeɓe c'est vrai nafi par ce que ko 15 liste woni ɗo wadde yimɓe ɓoyata suɓade kono noon aussi wono jirɗen ɗum fewani parité woni aussi addirno ko pour rewɓeɓe kañum men mbawa hebde ko worɓe keɓata ko to banggue laamu ngu kono noon no jirɗen parité no waɗe ni guila ɗum woota ha ɗo ala foof meeɗo hormade parité wona opposition wona pouvoir ko joni haala parité wona haalede saabu ko mi hijjitomi hiñigami tawi ne moƴƴi mi ƴeewa kuulal bindigal ngal mi ƴeewa rewrude ɗon kono ala yimɓe fof kormotoɗo parité wona législative wona local wona hay toon to assemblée nationale ɗo kuulal ngal woota ɗo sa daari bureau assemblée nationale parité ala toon wala toon so tawi a daari aussi bureau ji élection ngaji mairie uji ɗi fof no waɗi ni parité ala toon ko noon aussi woni ko parité wodirani liste uji ɗi hormaka jimmi wiide à 100%. Donc il faut laamu ngu leydi Sénégal yurnito e oɗo fannu saabu fuɗɗima ƴettude tournir goɗɗo mo ganduɗa ene wawi jibinande yimɓe caɗele ene wawi jibinande yimɓe caɗele saabu no gardiɗa ko fate banggue parité o ha yettiɗo henna ni hande to tolniɗen ɗo laamu ngu saaha ene woppa lawol position saaha ene woppa lawol ɗo holɗo jiiɗa hande kuccam meɗen ɗo ɗo gonɗen ɗo kuccam jiiɓiɗam en tout cas mi anda janggo Sénégal ma wot biɗo pourtant so tawi élection ngaji paandi noon ko ni wayata kono hikka no ɗum wayni woni tournir o ɗo ɗo gonɗen ɗo no wayni no hulɓini meeɗano wade hono ni par ce que gonɗen koye mandat mo ganduɗa ko duuɓi joyyi mandat battidiɗo wonande gouvernement en place o to banggue duuɓi min joyyi ɗi manam ɗiwo subta en 2019 ɓe to nana profite ina duña yo gasor tan lawol gotol wonduɓe laamu kañumen nana nangto yo ɓeydo ñibde yo ɓeydo tidde te Saar so tawi député ɗi walla ƴamoɓe leppi ɗi paamino ɓe tampata ayi oɗo o élection paɗen il faut yimɓe paama ɗum 31 juillet oɗo garo so tawi neɗɗo suɓama cuɓeɗa koye duuɓi joyi gonga kono ya fam ko jotoɗa ko wiyete ko mi mandat holko mi mandat feccere mandat par ce que mi haalanma tan nana paama kamɓe kadi ɓe ganda ɗum so tawi neɗɗo oɗo élection ngaji ɗi ɓenni andama foɗɗo yaade ɓe soit majorité heɓama wonande pouvoir o mbaɗi confirmé walla cohabitation woodi woni koddigal mabɓe banggue opposition o no e waade fof ko élection mi mandat o wonata holko wattamo mi mandat so élection ngaji ɗi juɓɓinama 2024 élection ngaji présidentielle ɗi so tawi 2024 o juɓɓinama kala président bawɗo arde walla bawɗo wontuɗo ɗo koko fusata assemblée nationale o waɗat ko wiyete ko dissoudre assemblée nationale par ce que e wontuma hawrata ko jomum waali liggodade wonɓe ɗon ɓe so tawi ko gouvernement en place o kañum arti pouvoir o so cohabitation woodi alay saago assemblée o fusete par ce que ɓe mbawi liggade so tawi ko opposition ari pouvoir aussi ɓe pusat assemblée o par ce que tawata ko kewendi coalition Benno Bokk Yakar walla woɗɓe ene toon ɓe pusa pour wawde gollade waɗe ko wiyete ko élection ngaji anticipé to banggue législative donc kala cuɓaɗo ɗo yo artata hakkille muɗum so heewi laamu ngu ko duuɓi ɗiɗi walla duuɓi ha diwɗuɗan firti tan ko hande Sénégal enen foof ko Sénégal meɗen poɗe andu ko Sénégal men kono hande en jii to banggue réseaux sociaux oni wuuli jaw kala mo mbaɗɗa publié natal mum sa renaki he won tan ndema ko bone sa publié o ga ko gasa publié ga te enen foof ko en neɗɗo goto enen jiidiyuma e baaba tant que hande ɗo ɗo jarten ɗo hen hol erang ma tan fade yimɓe par ce que kadi goɗɗen koye gaynude ala erangam fawde yimɓeɓe ko toɓɓe tati erotomi ha toɓɓe nayyi toɓɓere wotere nde en garani kono ko fonde arede ko waɗi foof Saar ko warnguji gartuɗi ɗi e nder leydi men Sénégal ene heewi kadi eɗen mbawi arde majji seeɗa tan so tawi élection ngaji pandima tan ɗi fitnaji ɗi ƴiƴimeje ɗe duufa won hen profitata mbiye wonde ko élection ngaji pandima politicien ɗi ne mbaɗa ko wiyete ko sacrifice jomumen jokka e golle mumen ɓe hen ko fitnaji ɗi donki gerde e koye mumen ɓe hen ko gonkaji goɗɗi ndewi hande o sa daari wargoji gonɗiɗo e nder leydi ndi ha tengtiɗo e Dakar ne hulɓini no fewi te yo yimɓe gandu aussi état ala ko wawi ɗum par ce que neɗɗo tawetake e nder galle muɗum sen dokki yeeru neɗɗo resa joom suudu muɗum haaɓe jibgino wara ɗum e yeeso sukaɓe muɗum laamu ala ko wawi on sen dokki yeeru neɗɗo tawe e galle muɗum ware tawe e nokku muɗum ware tawe yeyirde laamu ala ko wawi ɗum c'est à dire ko enen duttoro e needi aɗana ndi sukaɓe nehe kono a nehata a ronkata nede ɓiye ha para jaltina ɗum galle sa yaltinimo galle déjà so yeehi kanko hankirin ko ɓerde koko yoori omo jogui mette laaɓe ɗiɗi mette wasimo dañde needi mettere wonde nde ko ala to hoɗi par ce que o wasi jinna makko o wasi galle makko kala ko waɗi ko ɓerde makko hokkimo ɗum e ngal baɗal donc yimɓe gatti hakkille mumen on toon banggue ɓuura rentade
ɓuuren rentade no feewi yo Allah aynure en amin ya rabbi goɗɗum ɗum ko jinnomi eerade tan ko yimɓeɓe payen ko élection ngaji gonnen koye pré campagne hay suko gooto woto jab langue politique o no mbiyata wonma utilisé soit ko pouvoir soit ko opposition sabu yeruji nanɗo eɗen jogui yeruji muɗum wonɓe ɗo hande ene laami ɓe kañumen darino hanki ene mbiya ko ɓuuri bonde walla ni ko foti e ko ɓeɗo mbiyanno ɗo ko mais laami nde jejjiɗ ɗum ƴetti payi ɗum ɗa ɓene aussi so gaari pouvoir so mbaɗani hono ɗum ɗone ma mbaɗ ko ɓuuri ma mbaɗ ko hono ko ɓuuri ɗum ɗo bonde so président keso ara leydi ndi duuɓi ɗiɗi jogoto beelemma walla ɗoftoto ko wino ko duuɓi jeetati keddiɗi ɗi foof koko wela ɗi foof ɗum wela ko ɗum woni foti donc sukaɓe wotoɓe jab waɗede utilisé ko mbiyata ko hono bouclier wonande les politiciens jarama Amadou Moussa an ko adi foof ni ene hamni ne yurmini gara tawa debbo cowiɗo jarowo e lebbi 5 joɓoɗa fittande mum joɓoɗa pittal ɗiɗi ko hunde musde no fewi sohna Fatima yewtere men gasi ha laaɓi amin belti e komin jiima ɗo ko e komin bisma ɗo ko kadi amin mbima kadi courage jokku golle ko gonɗa e dow mum ko ha tenti kadi ni no mbaɗa ni haydara so wona ko ɓeyde ɓalol he wotto dañ ko usti hen hollo ko beddotoɗa fade bandiraɓe ko addi foof ko weltade no fewi tan e aussi kadi jinnomi haalde seeɗa tan ko frère mo haalno joni ko woni warangoji ɗi e ɗiɗon par ce que toujours il faut ndemtuɗen no fewi ɓeɗɗen rentade kadi rentuton ɓeɗɗen rentade no fewi mbaɗen vigilant e hoore meɗen e aussi kadi surtout sukaɓeɓe jeunesse o yo tinno e koye mumen ganda ko jiiɗi surtout c'est important ganda ko jiiɗi c'est important ɗum kadi ko message goto berlimi hen par ce que en ngala ko ɓuuri koye meɗen il faut anda ko yiiɗi d' abord wasa waɗen utilisé e yo Allah remen tan vraiment ɗum tan ñagotomi Allah rento tan simise haalis seeɗa waɗa ko weela surtout c'est ça donc eko wona ɗum kono émission kam vraiment mi weltima no fewi e jarnadema aussi annen e jarnade kadi baɗɗo sababu ha ganduɗa hoorema dañƴen ɗo hen haalirde meɗen ko wiyete pulaar woni docteur Gadjil ka min mbimo ka min calminimo no fewi min jarnimomo kadi so kadi min ñagonoma Allah moƴƴere gurdam juɗɗenoma e battane moƴƴe par ce que ɗum ɗo waɗa hunde wemde te ɗum kadi ko weltare no fewi e wiide kadi bandiraɓe yo tinno no fewi e aussi kadi projet o ko projet men enen foof min wona min tan goto par ce que combat ko enen pour enen foof par ce que so waɗi so fewi so moƴƴi ko enen foof moƴƴanta par ce que ko gonɗen koye wadde sensibilisé e rentinde yimɓe mbawa rentade oɗo felowo mo gonɗen min nder felowo woni heesallo kalta ko fulfulde heɗotoɓe maɓe ko fulɓe soɓe jiima ɗo aɓe belto hol tan konngol ma tan toppitol faade mabɓe ken gaynuɓe haalaɗi eyyi konngol am battinigol mo joguimi tan ko wiideɓe tan yooɓe gar min ballodira hen yooɓe gar ɓe jagga hen par ce que ɗum ko ɓerna mi iwi par ce que so iwana ɓerna mi ɓuuri joni duuɓi kewɗi mbiɗa doga hen somi yeehi hen tan taw walla mbaɗa wonno découragé tan tawno komi paari hen kono mi watta ɗum kala ko jaggumi yahat tan inchallah yonko yoɓe gaare keelo jagga hen on jarama ceerno Amadou Moussa an golle ma jooɗi peewi komin panno e ma komin keeɓi ɗum ha ɓurti ha waɗi jowel kono ne kadi sohna Fatima komin keeɓi ko min keeɓi ɗum e maɗa tigui tigui kadi komin cohluno ko ɗum noon musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen no woni kanko bandira debbo o ko daari darde makko noon wona darde famɗude ko hunde teddude way kono ñiiwani neɗɗo goto wawa sudde ɗum noon enen foof ndenden cuuten kaɓoɗen ngoɗo phénomène ɓurgo bonde hannde wongo e nder nokkuji meɗen kala saabu heesal bonni yimɓeɓe kala ko noonne kadi wargoji ɗi keewi kadi élection ngaji payaɗi ɗi yo yimɓeɓe tinno gartir haqqillaji mumen surtout haqqillaji an jinnaɗo gonɗo e galle kalde hirande yonti waajo ɓiɓɓe ma kalde paaɗo ne wottade waajo ɓiɓɓe ma an guiwowo kadi wuuro moon aɗa fayi lamorgo ma woto wi tan sa arti a wojjani firti ka yontaka rento ɗum hewɓe so kooti garata ko jeeseɗe coyɗi ndento ɗum ne moƴƴi musidɓe tedduɓe ko ɗum ɗo wonno hannde komin gaddanno moon aadi men so jomiraɗo haaji ko alet paaɗo ɗo e nden e jaam jogomi jogo moɗon musidɓe tedduɓe on kettima yewtere suudu meɗen alet jawtuɗo henno ɗum noon ketkimalaki jaam yo jaam Allah ñalla nen